ɗum noon bandiraɓe jaafoɗon andu sa andi andin attata koye jewte ɗe mbanduɗen to haalirde ngendiyankowa dola Sénégal tawi kallanɗen hen ko goko biyetede Mamadou Dia Mamadou Dia mo ganduɗa e mbaɗino ewnago e mawɗo leydi Sénégal kalɗen ko RTS hade Allah addi kanko mawɗo leydi Macky Sall koye kanko kaldeten o ari ittude wonko waɗano ko feewani won mukuñaji baɗanoɗi omono itta won ñoolanoɓe omono wallita won toñanoɓe omono itta yo yeccita Mamadou Dia goko mo Sinthiou Bamamɓe e Wendu Ali goko mo Banaji goko mo Ndendori goko mo Wendu Nodi goko mo Bangasi goko mo Andiyeri goko mo Kellol goko mo Jamweli goko pullo jontaɗo o ngurdam makko moddani leydi wonko golle Sénégal hay goto gollaki ɗum walla hewani golleɓe ɗum eɗen gandi sababu nde o yontidede mo e Léopold Sédar Senghor yontidede mo e mo ganduɗa ko Ibrahima Seydou Ndaw en yontidede mo e Aboubacry Kane Kodda Binta Racine Tan Alpha Ségal Mawla bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Mamadou Dia ko golle leydi Sénégal ko wonko foti yoɓede ko wona no yoɓira hande ni ha laaɓi o ubbama hawa laaɓi o woppama te koye men o jeeya o toñama toñangue musgue e sifaji ɗiɗi ko adi fof eɗen laɓɓitina ɗo Mamadou Dia wona gallunke no wirete toñirani Mamadou Dia wona maccu ɗum Mamadou Dia ko dimo ko gorko pullo dimo gorko guirlajo guiril jeeri sam bintel mam ɓoye torodo ummade yawalde ha jawalde gorko jongue cikkitte gorko yoole kumba yooli gorko gan Samba Jeeri Jibril Alfata mawno hoore wondaki bandu ko gorko guirlajo wiyete ni ko ɓi Demba Sam Paɗel gawlo bawɗo ganduɗo walliti en e kaɗo haala e jeeyaɗo Sinthiou Bamamɓe ma e garta makko sallallam ɗo jaaɓi Mamadou Dia toñangue o toñangue ko enen guittata ɗum wiyede Mamadou Dia ko gallunke Mamadou Dia meeɗa wonde gallunke ko pullo jajaho ganduɗo jongi ganduɗo cikkitte yo namno jajaɓe wonɓe ɗon ɓe hol jajaɓe wonɓe ɗon e cikkitte tani ko ummi ɗon fayi Sinthiou Bamamɓe ko adi ɗon rewi nokkuji kewɗi ene yiloɗo ayni jalani pullo gaynako yaade e yiilu yaade ɗo ayni jalani pullo gaynako won hande sernaɓe tugnortoɓe ko noon jignaɓe men garduno e nokkuji meɗen won hande alɗuɓe wonɓe gure men ko noon jignaɓe men garduno Demba Sam Paɗel ummi ko cikkitte ari yetti ɗon e galleji salsalɓe bisma ɗon woni ɗon dañi bamum Mamadou Dia ba makko wiyete inde mum defte ko Moustapha kono noon ko Samba woni inde muɗum caggal muɗum e woɓɓe dañaɓe hen ɓe kala kono kaleten ko gorko golliɗo golle tiɗɗe cuusto reedo baɗɗo fe ha Sénégal heeɓi jeytare yoɓa jobdi bondi ala ko innira ko waɗi fayida e Sénégal ala ko mantini ko innira gueɗe mum gasama gubbama loppet ɗo e studio principal mo ganduɗa eɗen gandi ko Piindi TV ɗo woni e an marisa 3 villa en mbawa yejit ɗum alay saago gurdam makko haale wondemo ɗon e nder Sinthiou Bamamɓe jignaɗo makko gorko kanko Mamadou Dia bam makko jibinama woni neɗɗo cuusto woni jontaɗo ummima ɗannima yeehi Saint-Louis de Sénégal ene fewnoya kayitaji mum kono ene soodoya koltu nden ko ndar wonno capital ɗannima yeehi yettima ndar haade mum yaade noddi bamum noddi hoddiɓe wiɗumen mboɗon ya kala ko daña e guesam jeylaram jeylare ndi guesam ko daña hen yomi sodane damuwol walla ko ganduɗa ko holsere ko noon wurdano hanke cuuɗi men oɗon paami o ɗannima o fayi Saint-Louis de Sénégal guesa makko jeylare soñama Allah andi ɗo nanna o arti o dañani o tawani mbeewa o tawani mbaalu ɓernde makko huɓɓi o tima Saint-Louis de Sénégal o waɗi engagé service militaire o yeehi ha woni garde Mamadou Dia gurdam mum no juuti en kalini ñande hen yaademo ha ba makko woni garde woni toon woni jontaɗo nanimo qurana jignaɗo makko debbo o ko ceerajo ko gajiya nden o nanamo qurana
ko ɗum bamako sino kanko Mamadou ha bamako te jomum nde kenamako sa ɓennanimo école mo ganduɗa ko école tubakoɓe bandaɓe no juutima e gattu en taw ko jiɗɗen wiide tan ko e on saaha yimɓe paama oɗo gorko konde wiya hankanti kanko e Senghor no juuti ɓe ngari eɓe kaala ko faate jeytare laamɓe wonnoɓe Fuuta laamuji nden kantoŋaji nden ɓe gandi so tawi waylo waɗi gueɗe mabɓe koko keptete koɓe joguino koko heɓte ha laaɓa ɓe pelliti e koye mabɓe ɓe mbi hankanti minen min jaɓɓoytako seer min jaɓɓoytako maccuɗo mo ganduɗa wona ha joni dimo mi rotole jimol banda debbo ɓeeteɗo Buuɗi Sy mo ganduɗa eɗen gandi kanko Buuɗi Sy o jeeya ko ɗon ɗo Wourossogui e Dindeje ɗo yimanno avion ngaji mbe e Wourossogui joguinoɗo laafa yo tellinel o joguinoɗo casque yo tellinel o wiu Senghor ambala men Kourgué wonko saabino ɗum ɓe gandi so tawi laamu waɗi waylo koko waɗata ɓen mbi jaɓɓota ko seereer jaɓɓoyta ko maccuɗo kono Mamadou Dia ko dimo ɗum ko enen guittanta koye men gonɗen ko ittude gaga noon Mamadou Dia e 1958 waɗama président de conseil bandaɓe ɓuuri hawnade ko Afrique banggue hirnangue Afrique de l'Ouest kala gonnoɗo président de conseil nde indépendance e nde ko ɓuuri hewde kañum waɗa président de la république hayde Sénégal holko saabi ɗum namnal jaabol mon no yesso kaldanmi koye ɓuuɓe mi gandal kono mi haala hen hunde gatten toon to leydi Mali wonno toon ko mo ganduɗa ko Modibo Keïta nde indépendance daña waɗa président de la république hade fédération de Mali fusde Sénégal e Mali sertude leydi ganduɗa eɗen gandi kañum wonno Soudan hanki so jeeyi leydi Niger ko Joyi Amani wonno toon kañum waɗa président de la république e 1960 Algérie Amadou Ben Bella gatten to leydi Haute Volta hanki woni Burkina Faso wonno ɗon ko Mourissi Ameogo waɗa président de la république to leydi Côte d'Ivoire ko Félix Houphouët-Boigny wonno e yeeso biyeteɓe Philippe Grégoire Yasse en Camille Ali Yali en kono noon ko Houphouët-Boigny Allah hokkuno waɗa président de la république sen garti e leyɗele goɗɗe kewɗe yewji dokketen Mamadou Dia fonno wonde président de la république tubakoɓe fayi sen kalino ñanden e andu sa andin ɓe mbi Mamadou Dia so laamima leptat ko pewɗo ko juulɗo addata caɗele kono Mamadou Dia sen gatte gurdam makko e 1958 Mamadou Dia waɗino tugnorgal ko faate e ndema waɗi tugnorgal ko faate ɓamtade dowri ko wiyete ko CR centre d'expansion rural ndema e awo e gaynaka holno ɓe koddirta taw ko ndema nafowo ilneteka tawi wona caɗele guraɗe hande ɗe beele faggude wawa jaalade e leydi Sénégal so Macky Sall ina dari darde tinde ko wiyete ko sumoyade maaro caggal leydi yo iw yo atte miijoji Mamadou Dia joguino ɗi Mamadou Dia joguino ko miijoji ɗi ganduɗa ko ndema e awo e gaynaka taw ko e lawol pewgol ko e lawol juɓɓugol ko gonga ko wiyete ko ngalanka 1 2 ummade fanayi ndoro galle Allah ha to Ndiayen Samba e Tuleole ɗo woni ngalanka amo 36 kilométre Macky Sall ne yakoy ɗo ko faate ndema e diwan Dande Maayo kala kono yo hutto e peeje Mamadou Dia Mamadou Dia ko fonno dañde e Sénégal ko dañani ko wonno e Sénégal ko no mantini gasani holko saabi laamu Sénégal e laamuji ɓennuɗe ɗi ene ñoƴƴe oɗo goko tawa gueɗe muɗum jaltintaki ngoɗo ewnago fayi koye Alhaji Macky Sall mawɗo leydi Sénégal lewlewal pinal e Piindi TV ina ñaagomo yo tinno saabi Allah yo Allah hokkumo o jotto yo Allah wallu en yo jotto so jottimo yo yeccito gueɗe Mamadou Dia Mamadou Dia nde jagga soka 1962 ala hay galle e Sénégal Mamadou Dia nde soka nde ala ko mofte compte banque muɗum Mamadou Dia nde soka nde avocat o wi wadde million ngaji 5 ala mbuɗu go mofti beele on no weeɓi hande e Sénégal ko koddiɗo makko sahil makko itti ɓesgu makko reyni ɗum Mamadou Dia ɗo fonno dañde ɗo 1960 ha 62 e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi dañade gollade ko fonno gollade ko duuɓi ɗiɗi pawi hen gasani jagga soka fodde duuɓi 12 ina dumba e kaso toon to Kédougou yalti ko tawi doole mum gasi yalti ko tawi wumi natti jogade sembe natti jogade hattan gueɗe mum kala ubbama ha laaɓi Macky Sall président de la République du Sénégal
tinno arta gueɗe Mamadou Dia no ganduɗa ko le premier président de conseil ko adi ɗum garta mo ganduɗa ko Blaise Diagne eɗen gandi wonde ɓalejo cuɓaɗo suudu sarɗiji e laamu leydi France kanko adi caggal Blaise Diagne ko Galandou Diouf caggal Galandou Diouf ko Lamine Gueye nde Léopold Senghor ari e Mamadou Dia Ibrahima Seydou Ndaw en e mo ganduɗa ko Aboubacar Kane en e woɗɓe waaɓe noon kamɓe kala ɓe ndendi yontaji ɗi ɓe kalɗen joni ɓe woɗɓe ɓen kalani mo kala innirama nokku innirama ha heewi Mamadou Dia hay nokku inniraka a woni Blaise Diagne ko nokku mawɗo ɗo e Dakar laamugo leydi Sénégal a woni Lamine Gueye eɗen gandi ko boulevard mawɗo mo Mamadou Dia fonno innirede innaka ɗo e leydi men Sénégal sen gatti e mo ganduɗa ko lycée Vanvo battaɗo lycée Lamine Gueye ɗo e leydi men Sénégal sen gatti e boowal laaɗe diwoje ɓoyngal mawnude ngal Abdou Diouf inniri Léopold Sédar Senghor e on ɗo ganduɗa ɗo fettete hande coftal ɓalli ɗo e boowal laaɗe diwoje kalɗen joni ngal ina heewi haaldotako ñaguiɗen ko oɗo goko ngirje sambintere mbaɗa ɓoytoɗo tan Alpha Ségal Mawla tan Boubou Arɗo Gallo woni Mamadou Dia goko jongue cikkitto goko yoole kumo yooli yo on ko innira janggo ande o wonde mo leydi gonno ɗo o itti caɗele gonnoɗe ko heewi kono wonko waɗani mo ganduɗa ko Mamadou Dia garten e golle ɗe o golli jamfaji musɗe o waɗa yimɓe makko lepte bonde kono wondunoɓe makko ɓe fof no gandi ɓe o yaddanoɓe no gandi sinno hande ko miijoji Mamadou Dia ɗi joguinoɗi ko ɗin gartano hande en ceertane tampere ceertane heege ceertane caɗele hande leydi men Sénégal sa yeehi hande polyclinique ne jogui nokku mo ganduɗa safto ɗon ko dartoɓe jamma rewɓe dartoɓe jaafuɗon mi konngol ngol woofoɓe Allah ha gayna ina cafre hande jaaha place de l'indépendance jiya suwaɓe rewɓe dariɓe ne jeeya koye mumen mo ala carte o dogaya suuɗo yo joguiɗo carte o dawa on hamir saki wadde firti ko sa yiiɗi wadde cakan a yiiɗi wofde Allah alay saago jogoɗa carte ma e leydi Sénégal mbaɗa ko belleɗa ko ɓe mbiye tan ndes suwaɓe men hoto ndesa law neɗɗo kay goto tasma law gonda e mum wadde so ƴeewi nde Mamadou Dia ari ɗo naati ƴeewi wonnoɓe Gibraltar wonnoɓe quartier Dondi wonnoɓe Allah men ko e leɗɗe goɗɗe mbaɗe noon ñaayi cokkere e ko nandi hen ƴettiraɓe kala ha laaɓi ɓe nawa ɓe loota haɓe laaɓi ɓe pewna haɓe peewi koyɗe ɗe puuɗa worɓe gadda ngal jagguɗa kala a woppata pañaji goya gadda humoɓe jooɗi dewle kumanoɗe hen ɗe barake jibinama hen hande kono bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗon ɓe jiiɗa e gonga ɓe calli Libano Syrien waɗoɓe ko beela e leydi Sénégal no coodire guerte no belda no jeeya noon ɓen Mamadou Dia haɓanno ɓen beelano ko laamu makko e woɗɓe waaɓe noon ɗum noon min ñaaguima mawɗo leydi Sénégal ma en garta gurdam e golle makko yo tinno wooda ko inniri oɗo gokajo en calmini en jetti Haruna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia en calmiɓe no feewi en juurimamaɓe e bandiraɓe men wonɓe caggal leydi yeeɓiyankoɓe yewtere andu sa andi andin e Piindi TV koko jokkata bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko gollotoɓe golle joɗɗe badde fayida mo kala e mabɓe ma artawe ɗo on calminama on jurama Allah jarama on jarama ko ɗo katten ha yewtere wonde so Allah lam ɗo jaaɓi